Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bandiraɓe on kofna mo gelanama hayruji ɗuɗi mo moɗon biyeteɗo Abdoulkadir Aboubacar inchallah. En wardi be vidéo kesol dow ko larani email adresse. En tokkitini en gaɗi vidéoji ɗiɗi guda dow email adresse. Premier vidéo meɗen en hollini en waɗata en kiya email adresse. Deuxième vidéo meɗen en hollini en waɗata en ayna email meɗen en waɗana email meɗen two step verification. Woɓɓe feere faami koye meta two step verification, woɓɓe feere bo faamay. To a faamay nastu ha les vidéo ɗo miɗo accani link vidéo majum a yaha a laara vidéo majum inchallah. Hande bo en wardi be vidéo kesol dow ko larani email man ni ha fahinta. Ko en hollata hande dow email ne a waɗata a jeɗina photo profile ko bo email profile dow email maɗa. Ɓawo to en hollini a jeynirta profile email dow email maɗa, en hollan bo ne watta a sanja mot de passe email maɗa. Masalan mot de passe majum aɗo yejjita mere mere a yiɗi a sanja, a wartiran mot de passe je a fotai a yejjita law law, mana bi mana a fotai yejjita mot de passe man mere mere. Mot de passe man sargatama haytugo. Ngam majum en hollan vidéo ɗo majum to Allah rami ɗo yerti, amma en yi vidéo mbagol jutan en hollan ne a waɗirta profile maɗa tan. Vidéo meɗen to meti jango to jango faɓi jango en hollan ne a waɗata a sanja mot de passe email maɗa inchallah. Na ɗon wakkati en nasa nder vidéo majum bana ni. Afwan mi jidimi weyon abonné ha chaîne meɗen Djiby Fasaha TV ton abonné ha chaîne meɗen Djiby Fasaha TV ton ɓiɗɗi do abonné ɗo waddana on lunguruyel gotel, so on ina dow lunguruyel gotel on ini dow lunguruyel mi wadda war kon gartan kontaton on garti kontaton sey a ina je duwayel on. Nafuudaro majum kanjum on hollete kala yake nde a hoosi nde fasaha waɗi vidéo ha chaîne Djiby Fasaha pat latoto an premier lato vidéo majum inchallah. Na ɗo anni wakkati en nasa nder vidéo majum bana ni. Ɓeɗo miɗo en assalamu aleykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bandiraɓe on kofna mon gelanama hayruji ɗuɗɗi ɗi duniya be lahira. Inchallah mo moɗon pukarayal moɗon biyeteɗo Abdoulkadir Aboubacar. En wardi be vidéo kesol en ɗon jokkitina woyɓe en ɗon jokka vidéoji meɗen dow ko larani email account. Ngadi vidéoji ɗiɗi. Arandel en kollini maɓɓitirta email account e Google address. To deuxième bo en kolli ne maɓɓitirta two step verification je email. To inchallah hande bo en kollan no en jeɗinta profile mana photo do email account. To Allah lami ɗo yerdi ne a hosirta photo a jeyna to email ɓe no a sanjiranta email maɗa mot de passe. Kuje ɗiɗi en kollata inchallah. Edde ko en nasa nder vidéo useni tata jite abonné ha chaîne meɗen Djiby Fasaha TV. Useni ma ton abonné ha chaîne meɗen Djiby Fasaha TV ko on partage ana sobiraɓe moɗon vidéoji men nafitorago be maji inchallah. To en gari en nasi banani en temmi en tefa application meɗen je Gmail account, en tefa application majum. Nda application man haɗo en nasi application man en itta empreinte meɗen to be empreinte ha ton. To wala bo shikenan sai ngara nasa to bonta ton ɗo en gadda email meɗen je giɗi waɗango profile majum. Nda ɗo mi yiɗi mata profile to ton, so ara iya ha Google account manani. To a yi ha hedi Google account banni sai a de'ita waɗan recherche banani. To timmino goɗɗo recherche banni so ara nasta personal info. To a nasti ha personal info sai a yiyanda haɗɗo to ɓere be alama photo ni ɗo sai a ina ha ton. Alhamdulillah. To a yi ha ton sai a de'ita
to timmino ɗo go recherche yan waddanima bana no a yiyata ɗo. So ara nasta ha plus yelɗo ha lesan ɗo. To a nasti hatton horete ha téléphone maɗa sai a hosa photo je a je'inta hatton. Wodi photoji je email man je'ini je a foti a utilisa be ando photoji majum. To amma na ɗo mari ngara nasta ha je téléphone banani. To nasta ha téléphone sai nasta ha browser of text and photos en ina haɗɗo. To en inya ɗon ɗo sai munya seɗɗa. Nda waddane haɗo media picker. So to en nasti hatton waddane en pellel photoji men. Sai ngara ina to ɓe tati ɗo. Sai ya browser haɗo. To en iya hatton sai ngara nasta ha gallery. Ha gallery go to mode pass hatton ni hollete a mema mode pass mara. Mawaton ngara hosa photo mere je yiɗi watugo hatton. Nda mi hosi photo on. Nda ɗo on photo je mi yiɗi watugo hatton. Waɗan recherche bana ni. Sai en munya. Afwan. Ngiyan photo mere ɗo waɗata bare nastugo uploading photos. Tawi a waɗan cancel haɗo a darnan photo majum. To wala haje bo a munya be hakkilo a waɗa upload ha yawugo réseau maɗa. To timminugo upload a yiyan waddante bana ni. Bayi nda no ngel watta ha dewro kanjum ma sai a de'ita seɗɗa munya. A yiyan group and retake mana ƴamete a wailita photo na ko atta an photo majum. To nda en ɗon ndara no waddanta en banni ɗo. Angi hollima to a ɓustana photo man mawdugo ma nda accan photo man bane woni botto. To a wailtan photo man bo nda haɗɗo. Yani na acca photo mere bani sai mbiɗa next. Tembiɗi next sai ngara saving as profile picture. Sai ina hatton kanjum ma sai munya en de'ita seɗɗa. Mashallah en timmini watugo photo meɗen. Photo meɗen joɗake. Ta yiɗi a waɗan change, ta yiɗi bo waɗan remove. Ka waɗa visibility to annoying en ina hatton. Profile meɗen jonake to email meɗen banani. Sai waɗa retour. To waɗi retour a waɗa nasta personal info go. Ayan nda inde maɗa Abdulkadir, nda birthday maɗa, inde neyma gorko na debbo fu nda ɗum. To nda email maɗa, nda hare ko bare email maɗa woni dow numero je ɗo ɗo. Numero meɗen ɗo no fu ɓe kollete ha ɗo. Ara nasta data and privacy kuma. A nasti data and privacy sai a de'ita seɗɗa be hakkilo. A wati a jippo les be hakkile wala jawal. Ha kugal man wala jawal. A jippake be hakkilo. Hollete nda ta woggan email maɗa nda haɗɗo. Amma na kanjum kollata jontani ɗo. Inshallah haɗo en garta en nasta security. To en nasti ha security nda hollete password. Let's change password. Sai a iya hatton. Noni a sanjiranta email maɗa mode pass kenan.
amma bo mi yiɗa video man ɗum juuta ngam man en darnan haɗɗo to meti en garan en jokka dow majum to Allah moyi mi yi bo bana reso maro sargai. Okay, en ta maɓɓitani enter your password bimana lo am wonde pass maɗa haɗɗo, amma kadi en kollata en marai haje video meɗen juuta en dakita dow na sanjugo profile da data privacy personal info hatton on sanjugo photo ha email meɗen to en loan email meɗen photo inchallah. No on ragare video meɗen to woli kon kepti Allah famni, to woli kon keptai bo so on ƴamto hedi commentaire je les inchallah. Ma to on ƴamtake bo on ɓiɗɗana video ji meɗen like, on partage no sobiraɓe moɗon, mo abonay fu habda abona inchallah. Ɓeɗon ɗo en assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. So ten fotti ha video meɗen je yeso inchallah 3h23. bandiraɓe machallah mi tan ñoo daari video man wi ga fuɗɗam ha ragare to ɗo on ragare video meɗen inchallah holi kon pamte on ƴama he on ƴamta hedi les commentaire on ɓiɗana video meɗen like, on partage ana sobiraɓe moɗon, on abona bo inchallah tawa abonay. ɓeɗo minen assalamu aleykum warahmatullah. Allah hawti nder video je yeeso on hande nder lesdi Cameroon woda bamakolo hajeji moɗon hande pat ɗon nder makolo.